Bandiraɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mi hofni on mi yelanake on hayruji ɗuɗɗi laroɓe video je min heddi YouTube chaîne Fasaha TV. On kofnama sosai. Inde am Abdul Qadir Abubakar, taweteɗo wuro wiyetengo Mogolo, jihare Wakere Marwa inchallah. Naɓe wonnugo wakkati video meɗen hande en waɗan bayani no a heɓirta application ne a montirta photo maɗa je bana mi holli on Kenya ha video je mari pamaron ko de ske video man gol waray ha YouTube inchallah. Amma pamarum nder photo ji man ni bana ni mi tokkan je inan kon photo ji man sedda sedda ha sera hado gotel gotel on ya irada photo ji je yide monta ko bo irada logoji je yide monta logoje in irada logoje in yiden hollene montirta logo majum be horenen meden naseta hokki goddo fere wadanma logo man ko bo naseto a hokki goddo fere wadanma montage photo majum. Montage photo be do jona dum graphic designer be do jona dum be English mana be anglais mi andana be jonirta dum be français. Amma kadi atakaice bayani majum ni en hollanne en montirta photo majum ika fuddam ha ragare. Application ji amaran haji application ji tati ngam ittugo ngam hutinirgo be ngam montugo photo majum ko bo ngam hutinirgo be application ji majum na ko ne emirita bayani majum ma bayani janseta en don wada video ji man tan inshallah. Mi windana non inde application ji majum ha sera video do to winda non inde application ji majum yam télécharger hedi Google Play Store inshallah. Graphic designer dum mari haji application ji tati guda. Application je premier amaran haji application inde application mon photo editor pro purna imbe do hutnira be photo be application do hamum tugo photo ji sosai. Deuxième application bo en do ya dum hunde do eraser background mana na itirta background ko woni bawo mala bana yenda habawo do nay kuje fere ni banni ko bo an kam puler fere ni woni habawo an ka ha filmi photo fere a andita montan photo bana je do majum do sonnato itti ko woni bawo mala ko dum mahol ko dum me ko dum menya itam lutta photo mada fere mada wala ko mi haba mada ide ko afuda montugo photo mada inshallah. Photo editor ma ha ittugo ko ni bawo mala man on ha ittugo ko ni bawo mala man on photo editor ma huwante amma application ji purato hungo ha wakere majum kanjum eraser background bana be biondo fu application jiro kuude maji mi holla non ha video ji habbe wargo yeso mi holla tan ha video jiro ngam video ji wadan kasi on kashi fere 1 2 3 ha yago illa masha Allah into Allah la min hottiri tayjite abonugo ha chaîne meren je Fasaha TV Useni bandirabe ngam ton abonanta amen ha chaîne amin to mi lari abonnement wala minima wala na min gadirana video jiro no video jonje doro man do yata yoba cede mara gulde jawbe ganani peten mara yoban goddo boro didi boro tati pamaru madde do kam go no endi ma wadan ma on ha wakere do maju aba mo boro man tati ko nayga ha wadane o mantane foton amma min bo mi hosi maddi marana on video maju mere video man mere marana on amma ne on hebirta video man mere sebe sardi mandi me on abona ha chaîne amin do Useni bandirabe abonné ha chaîne amin do to on do abonné ha chaîne amin do to mi yinga abonné man do dura video do ngol don ha YouTube to on mi laari on don dara video majum on laari video man dudi abonné man dudi nantam do mari 250 quelque to mi laari abonné man dillani ko ta 300 400 500 600 haya go yeso ha dilli ko ta 1000 abonné man am do beso min bo do besa hokku ko am sembe don wadana sembe habandu am mi tokka danko video ji do bani majum na ira da photo ji do tan jon la application do huwana non kujeji fere a hebran cede budde be application do
to an tokkake ne mi haɓi ne on kaɓɓi hutinirgo ɓe application to on tokkake laawol deki bani mi haɓɓitindingo ha vidéo ɗo on keɓran ceede ɗuɗɗe sosai be application ɗo ɓurantema a wurto a yaha jono ha boutique ko bo a yaha huwa kugal sembe feere aɗo wali ha suudu maɗa goɗɗo ƴewne montanam ne photo irada kaza a hocca on narra a montanamo photo mako a yerɓanamo ceede ma a yerɓanamo photo mako kanko o yerɓani ceede maɗa oɗo bo bani seɗɗa seɗɗa yaɗo heɓra be application ɗo inchallah mi hollan on ne on kutinirta on keɓra ceede be application majum amma se to mi laari onon bono abona ha chaine amin bandiraɓe surtout mi yondo abona ha chaine amin bandiraɓe surtout mi yondo abona ha chaine amin vidéo ji an on nobbiɗanadi like on non partage ana sobiragoɗo mini bo min tokka waddango on vidéo ji majum inchallah to naɓe wonnugo kadi en nassami an kolla on ne watta on télécharge application majum bandiraɓe inde application majum photo editor background eraser pixel lab kanjum on montante photo maɗa ɗiɗi je ɓaawo kanjum kadi ittugo background eraser gotel je pixel lab kanjum montante photo maɗa inchallah ngam majum nasten nder vidéo majum bana ni en laara vidéo no haɓɓi latorago non téléchargirta application jon tan mi hollata on ɗum bayani sey vidéo ji men dar sere men jeeyo sore to Allah laamiɗo hoddiri ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum wa rahmatullah en fotte nder vidéo majum bana ni bandiraɓe assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu on fof no geɗanama hayroji ɗuɗɗi sosai be sosai lawol ngol on tokkorto on keɓra application je mi wi noon application je montage photo mana mi wi ha fuɗɗo vidéo photo editor pro be réseau background yowa suy be hunde ɗo pixel lab to se on gara on tefa play store moɗon bana ni aran tefa google play store en tefi play store meɗen bana ni on yiyanda play store haɗɗo so en nasta ha play store en nasta play store so on nasta babal windugo inde nda ha dow haɗɗo to nasti ha ton so winda photo editor ndam ɗo winda non ha sera ɗo photo editor pro to on windi photo editor pro se wadda non on bana on yiyata banni ɗo so on yiyanda application ji ɗuɗɗi so on wara on hosa je ɗo jeɗo non hosata nda ɗum ɗo tema on laarai boɗɗum nda jeɗo ta ini do ton bana ni sa install application man ha téléphone maɗa bana ni ayan application man waddante bana ni sa installa ta install hollete ouvrir miɗo mari application man kanjum holliyam ouvrir ɗo ɗon application majum inchallah deuxième application bo ta nasti ha babal recherche babal windugo inde a winda background eraser ko ma eraser background nda bana yetta mi windata ɗo background eraser nda ɗum ɗo kanjum ha dow ɗo nda ɗo on background eraser se a tappa ha recherche haɗɗo a tappi ha recherche waddante bana yiyata banni ɗo se a jippo les a wala haje hotugo ko je toy se a wara hosa jeɗo nda ɗum ɗo jeɗo na hosata to ta tappini a télécharge application majum ha téléphone maɗa bana ni ta télécharge application man holli min man wala application man am télécharge ta télécharge application man a timmini se a loro ɓawo fayin a wara babal recherche a winda pixel lab nda ɗum ɗo ta windi pixel lab ɓe waddante application majum nda ɗum ɗo on application man nda ɗum ha dow nda application man se a tappa dow installé a télécharge a installa application man a téléphone ma ta installé application man ni shikenan so on rena vidéo je haɓɓi wargo yeso inchallah to tindinore application man to Allah laamiɗo hoddiri miɗon yiya ɗo on ragare vidéo meɗen je hande en fotta ha vidéo je yeso ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum warahmatullah ta yejjite abonugo ha chaine meɗen je Fasaha TV.